jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw Pini TV garte katande jomiraɗo subakande o gam yettina ɗon ko sifa kele gadane jaaji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi larba nogasi joyi lewru février hitande junnaji ɗiɗi nogasi jeegom ko sifa kele gadane jayndeji leydi Sénégal eɗen podoro e jande Walf Quotidien kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti koye hoore jagorde Ousmane Sonko hanki toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɗo ganduɗa kay kanko hoore jagorde omo tawetno toon hakkude kuccam hakkude makko e ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti hen ɓe garti noon ɓe mbiten de ɗum ɗon noon ene jeeyano e dendan toɓɓe ɗe ganduɗa kay yewtidinoma toon ko yuti alhaali dette kam e ko ganduɗa kay kañum woni debbati gorkati en kam e ko ganduɗa kay kañum woni ko wiyete ko caɗele toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum kala ene wonno e ngal ɗon tabalɓe politique kay ene woni toon de gueɗe ɗe ene woni de ko ɗum terrain mo ganduɗa kay ko baɗaɗo ha tata ɓorɓoro ha ɓorwi niyete hono wiide kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi toon de ko opposition wiide Ousmane Sonko opposition o kay wonde woni ko hutorade ɗum ko yuti alhaali gueɗe debbati gorkati en gam hutorade ɗum ko yuti alhaali on ɗon honno wiiri kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe gartini kadi e konngudi Anta Babacar Ngom mo ganduɗa kay erima hoore jagorɗo e wiide makko woni dande oɗo saaha joni e leydi ndi caɗele ɗe e tiiɗalla o wolittino wonde kay ɗaminare nde koko fuɗɗi ni yaade lawol muɗum ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde ganduɗa kañum woni e jayde Walf Quotidien ƴeewo yen jayde quotidien le quotidien kam musidɓe men jandiyankoɓe ko hen ɓe garti ko leti kay wondi hanki toon to suudu sarɗiyeji toyete hoore jagorɗo arti ko yuti alhaali phosphade o letti kay wonde phosphade o ma Sénégal tettan ɗum hoore muɗum jogono ɗum hoore muɗum honno wiiri e kam musidɓe men jandiyankoɓe gartini kadi ko yuti alhaali on ɗon bloc gazier mo ganduɗa kay kañum woni biyeteɗo teranga ɗumnene kadi nene woni e ganduɗa kay kañum woni jofande o mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo o artini kadi ko yuti alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni ko wiyete ko dette cassé woni tan nden ɗon ñammande suudade ɗum ɗon kala ene wonno kay e jewte ganduɗa kay yewtitama ñalawma hanki o toon to suudu sarɗiji to ɗum ko caggal nde hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko wonno hoccodirde ɓe ganduɗa kañum goni jagorɗo ɓe ganduɗa kañum goni sarɗiyankoɓe leydi Sénégal ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde quotidien le quotidien kono ne kadi ɓe garti yede ɗon caɗele ganduɗa kay ko teskanode toon to dal jaaɓe hatide Cheikh Anta Diop mo Dakar hani alhaali debbati gorkati en ɗum kala ene wonno e den ɗon toɓɓe ɗe ganduɗa kay artannoma toon to suudu sarɗiji to e ñalawma hanki o hono wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde quotidien le quotidien jayde La Tribune quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali gonka ɓe ganduɗa kañum goni ko debbati gorkati en ha tengti noon e ɓen ɓe ganduɗa kay ne gondi on ɗon mboros sida ene woni tan de wiide mabɓe omo ganduɗa kañum woni hoore jagorɗo Ousmane Sonko kañum kay erima nde ganduɗa kañum woni ko wiyete ko on ɗon bulletin de santé mabɓe nde suudate wasa yaltinede e nde ganduɗa kay kañum woni e dingadal ngal moni kala wawa hebde hen holno wiiri e kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe noon ɓe jodnani ko guuri ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde Tribune quotidien men jandiyankoɓe ɓe gartini kadi eɗen ɗon nangle ha joni jokkude ko yuti alhaali ɓen ɗo ɓe ganduɗa kañum goni nanguiraɓe ko yuti alhaali gueɗe debbati gorkati en ko leti caggal omo ganduɗa kañum goni Aziz omo ganduɗa caggal omo ganduɗa kañum goni Zal Mbaye wondude kadi omo ganduɗa kañum woni Aziz Diop omo ganduɗa kañum goni Zo kañum men kadi wiyama tep hono wiiri kam musidɓe men jandiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde La Tribune jayde point actu kañum arti ko yuti alhaali ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay teskama toon to ɗo ete nder leydi ndi ha tengtini kadi e ɗen ɗon caɗele ganduɗa kañum woni ko yuti alhaali faggudu kam e debbati gorkati dette cassé wondude e ɓen supporteur uji leydi Sénégal naɓe fawaɓe junggo waɗaɓe condamné toon to leydi Maroc ɓe kolliti kay ɗum ɗon fof ko toɓɓe ɗe ganduɗa kay gonno ko ñalawma hanki o toon to suudu sarɗiyeji ɗi hoorejo jagorɗo arti hen ɓe kolliti kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko o arti noon holliti wonde kay ko kanko waɗi ordonné won tan kanko yamiri ɓe ganduɗa kañum woni dadiɓeɓe nde natata toon to campus to saabu teskaɗo yoga e yimɓe ɗe gonɗo kadi joguino toon anniyaji e pewani ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde point actu ko ɗum ko kam musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti e on ɗon ONG Justice Sans Frontières riiɗo omo ganduɗa kañum woni royal o ganduɗa kañum woni mo ganduɗa kañum woni roi mo leydi Maroc nde waɗata grâce royal wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni supporteur uji sappo e jeetati
tati taw ko ɓe skuuji leydi Sénégal naɓe fawaɓe jungo toon to leydi Maroc ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde point acti jayde li quotidien kañum atti koye den ɗon caɗele ganduɗa kay teskama toon to suudu saɗeji leydi Sénégal ha tengti ɗon e ɗum ko ganduɗa kañum woni debati gorkati en ɓe kolliti kay kanko ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko hoorejo jagorɗo en tout o wi ɓe mbi ko en toute responsabilité kanko hoorejo jagorɗo warti e ko yewti on ɗon fan ɗum ko caggal nde wonno e woccodirde ɓe ganduɗa kañum en goni e sarɗiyankoɓe toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ñalawma hanki o toon to suudu sarɗeji to hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde li quotidien jayde le républicain kañum nene ko hen artiɓe mbiɗen nde ko Ousmane Sonko waɗi annoncé wonde kay ko yewti yara haali waddugol installation ɗum ko wiyete ko commissariat toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar ɗum ene tawe e jayde nde ko aɗa ko kam simen jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi e kuccam hakkude makko e sarɗiyankoɓe wiyete ñalawma hanki o toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal kam simen jaydiyankoɓe ɓe garti e nde ɓe garti on ɗon sifa ha tegdi ɗon ko yewti yara haali eɗen ɗon nanodiri ko yewti yara haali e tonnuji guerte toyte ɗum kala ene tawe e jayde nde kono noon musidɓe jaydiyankoɓe garti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay kañum woni ko jaɓɓi omo ganduɗa kañum woni PDG de Marie Chief international mo ganduɗa kay yerti on ɗon navire hôpital mo ganduɗa kay ene waɗa annoncé woni tan habra gartugol muɗum ɗo ete e nder leydi ndi ete e Sénégal ɗum ene tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende le républicain in jeehi e jayde coftal ɓalli nde jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti ko e pottital cilagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Pérou ɓe kolliti noon toon to Stade de France ngal ɗon pottal jogori wonde kono noon ɗin ɗon piyeji puɗɗama yeyede walla ni ma fuɗɗo yeyede e ñalawma hande o hono wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi e ɗin ɗon supporter uji leydi Sénégal naɓe ganduɗa kay ko fawaɓe jungo toon to leydi Maroc ɓe kolliti kay wonande ɓe ganduɗa kañum woni état o waɗi elango wonande kay ma waɗ aide financiére a fewde e ɓesguji mabɓe woni tan ballal muɗum ma ya e ɓesguɗi ɓen ɗon hono wiiri e kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jawdi Rewmi Sport jayde record quotidien kañum arti ko yewti yala haali Ligue des champions européenne PSG e Monaco ñalawma hande o sanga waktuji nogas kikiɗe ɓe kollitino wonde kay Lamine Camara kañum en kay goni e wiyete ko mission impossible hakkude mumen e club omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Mbaye woni Paris Saint-Germain ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende e jayde record quotidien e jayde bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetiɓe daroɓe e Yawpindi TV gasi haalaɓe jeeɗa ko ɗum woni komin keɓnoro winndade ko sifa e kele gaɗan yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen herbinde jayndeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min jokkeɗo oftate kamɓe rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama ɓuri jijjide wadde abonné commenté kam e partagé